Assalamu aleykum, wonɓe men ndaarde fewndo saa'i ɗo ka télévision Jama TV, kala ka suɓorɗo men e nder aduna on, men salmini on, men jarni on, men tolni on ka émission mon Ɗenɗo Den. Wano faamirɗon non, hannde ko asewe 17 décembre 2022, o weltanaama, wano faamirɗon non, ka Jama TV wona, ko émission aranno on ni. Allahu Lanɗo nannani en tummbondirgol hannde kadi fii waawgol yewtugol toɓɓe buy. Ɗa émission Ɗenɗo Den ko yewtere yewtaynde ko fewndi ka leydi men Lagine, kono kan non, kono Guinée on kadi fewndori ka leydi Sénégal, ɗum non fof e yewtay ka télévision Jama TV ɗo ka émission Ɗenɗo Den. Ko feƴƴo aseweeje ɗen fof no 15 heures yoniri, haray ɗe wondi haa 16 heures on feƴƴa minutaaji 30. Meɗen yaafino retard on, ko non waawata yaarde, saa'i on ko ni kadi fewndori, saare nden kadi wayri ni, piiji ɗin ko ni tun kadi waawata yaarde nde wonde. Men weltanike on ko suɓiɗon men kon, ɗon anndi haray ɗe wowtondiri, ko cuɗɗin tun woni ko sanji, kono ko non tun émission on ko gooto, ko innde nden tun sanji, ɗon anndi ko Tinde Tasande arti émission Ɗenɗo Den. Haray on fof moɗon on salminaama, on jarnaama. Wano men weɓitirno non ka Facebook, hannde ɗe wondi enen e Hezbo Rap. Na ɓe ɗiɗo fof hewti ga, kono ko Muslim hewti ka plateau ɗo. Enen makko wode toɓɓe buy ko yedduɗen ko yowiti e carrière musicale ko ɓe jokki kon e golleeji buy. E no ɓe yiiri kadi baŋŋeeji ɗin no woni feƴƴirde non ka leydi men Lagine. Ɗum ɗon fof e yeddude enen e maɓɓe. Ɗon anndi c'est des révolutionnaires. Ɓe yewta e fof, hiɓe kadi humpiti no muraaɗi woni feƴƴirde non fof woni ɗo woni ka leydi Lagine. Ɗum ɗon fof e yeddude enen e maɓɓe. Ko adii kon taw en weltanto Telema ka régie to, direction Jama TV on ko waawi en tolnude ka maison ɗo. E weltanike personnel on fof Jama TV ga, e personnel on fof Mobile TV, on fof moɗon o weltanaama. Haray Telema ka régie wano faamirɗon non ko PDG on tigi, monsieur Mamadou Wuri woni ko hikkorani en ton. Ka plateau ɗo, Muslim, assalamu aleykum. Ye, wa aleykum salam taala wa barakatuh. Aray, mi hiwrike Jama TV, mi hiwrike ma, Hamidou, e kala wonɗo e ndaarde en actuellement quoi, ka Jama TV. Ye, ko Hezbo Rap, ko Muslim, kono ko Hezbo quoi. Donc, gandal. Voilà, ko Hezbo woni ko hewti ka plateau ɗo, ko Muslim, kono on faami no muraaɗi woni yaarde non. Na aran ɗum hiɗe waawi ɗen tinondirde Muslim, haray kono ko aran ɗen hewde ka Jama TV ɗo, ko adii kon taw kono yeruɗa installation Jama TV on. Ouais, machallah, hein, donc installation ji ɗin no laaɓa. Donc golle ɗen kadi vraiment, mi yii wondema no avance de moƴƴa, si a encouragé, yo Allah ɓurtu nawrude golle ɗe yeeso quoi. Voilà, on faami, haray enen e Muslim ka groupe Hezbo Rap, hiɗe wondi ɗo ko yahata wano minutaaji 30 fii waawugol faamugol ko honɗum fewndi muraaɗi ɗin. Ko adii kon taw Muslim e yewtay fii musique on, kono groupe Hezbo Rap on fewndori Telema ka musique ka leydi Sénégal e ɗi lebbi sakkitori ɗo taw. Ya, ok, Hezbo Rap no ɗo, no jokki golle mum, comme no jama on anndiri non. Musique on, voilà, mi yaltinino album, ça fait jooni, je pense que 10 mois gila album o yalti. Ari meɗen waɗde promotion ji ɗin, continue vidéo ji ɗin, waɗa kadi quelques concerts. Non en quand même heɓi sollicitation ji et tout ça quoi. Donc, ko ɗum ɗon mi wonno, meɗen addude kadi kesum, ndaara kadi ko honno mi waɗirta kadi piiji kesi quoi. Yeah. Voilà, haray piiji kesi kaka groupe Hezbo Rap. Y a pas de problème, e yewtay ɗin on toɓɓe buy. Ko adii kon taw en attoray e saaji feƴƴiɗi ɗo ɗin. O weeɓiti ka réseaux sociaux ji, hari ɗon, ɗo en anndi, jama on kadi fof no anndi, hari ɗon ka maison de production, Phonique Production. Hari ko onon e maɓɓe wonno yaadude, yehi haa muraaɗi ɗin hewtaali haa ka halduno ɗon ɗon. Yehi haa tawi on waawi seedude e wi mon, haray ko e hoore jokkere enɗan woni ko seedu ɗon. Haray men falta yo on artan men e ɓaawo ko honno woni sombo ngal seedigal ɗon, hara hewtaali ka haani ɗon. Bon, voilà, ko kono yewtirɗa non, Foninke, avant tout, ko yimɓe ɓe mi anndiri depuis law, avant atalde meɗen waɗida signature de contrat quoi. Ko yimɓe ɓe mi wowti, ɓe mi naɓidi kadi ko ɓooyi quoi, tu vois, donc yehi non haa mo be amen ndaari tawi vraiment meɗen haani waɗde goɗɗum hakkunde amen quoi. Bon, min signi contrat, e nder on ɗon contrat kadi, ade ko toɓɓe tati signano ton, management, booking et production. Min signi contrat, je pense que 2020 o signa. Donc, ari normalement ko ka décembre o dowanno lannude quoi, contrat on. Mais malheureusement, contrat on hewtaali ka décembre. Na non kadi problème ji tiiɗuɗi waɗi men quoi. Ko golle ɗe yeha ka anndanɗa hoore ma ni menen, no men faalira non e kamɓe, no ɓe faalira non tawi jooni acci nandude. Mais non jooni ɓay miijooji ɗin acci nandude, Haray si tanda mi waɗi rupture de contrat à l'amiable. Hara sonkaaka, haɓaaka quoi. Parce que fof mum kadi musique o lannay, min fottoy kadi ka ɓuri ɗumannaade ɗum ɗon. Min tawi yo min labin tun quoi. Donc haray ko ɗum ɗon woni sabandema rupture on, c'est ça quoi. Manda si tawi ɗo waawi ɓaƴƴinande wonɓe ndaarde ɓen seeɗa ko onon no faalirano ɗon non, parce que on ni no an no faalirano ɗon non, e kamɓe no ɓe faalirano non yaada, si tawi meɗe waawi, ɗo waawi heefande en seeɗa. En fait, ɓay ko yimɓe ɓe anndanɗa hoore maa ni ko woodi wo kadna ɗo ko sabu. Tu vois, donc naafi wondema hannde men alaa e gollude, mi jotto e plateau ji, mi wowla ɓe haalaaji goo. Est-ce que tu vois? Bien vrai que yimɓe son gollude wonde mettay, wonde wela, wonde on sonkiday, nanngondiron. Ɗum ɗon fof kadi haray ko fii yo golle ɗen laɓe quoi. Mais si yehi kadi haa vraiment contrat gasi hakkunde mon, mi sikka haray no jari ka joɗɗa kadi, tu vois, divulga secret ji ton kon ɗum waddi on ni, ni, yo jama on faamu tun wondema. Voilà, menen en tant que artiste, e vision o ɓe jogii on acci nandude. No men faalira golle ɗen non kamɓe, par exemple, si meɗen faala dogude 10 walla ɗum 20, kamɓe ɓe dogude 8, 7, a faamude. Donc, hari allure on acci nandude quoi, no faamira. Jooni noon, min ndaari, min tawi vraiment, yo min artu ka autoproduction awa. Yo min artu ka autoproduction, parce que noon min fuɗɗorno. Avant Foninke no ara, tawi menen min fuɗɗike autoproduction, parce que mixtape mo min atti yaltinde on en 2018 woni Fina Fino. Fina Fino. Ko woni haa jama o Lagine buyandi men. On ko autoproduction o gollira, ko Hesbo golli mo. A faamude? Foninke noon naaduno toon junngo e mum côté on no entelan, côté événement on quoi. Ɓe arno vraiment ɓe souteni. Mais côté production, ko wiyetee production, duplication, enregistrement e studio e piiji buy, ko Hesbo waɗi ɗum quoi. Donc on mixtape ɗon ko autoproduction. Ko ɗum min fuɗɗori, si min arti kadi ko autoproduction, haray na ko na kesum e amen quoi. Voilà, ko ɗum ɗo wi min jooni ɓay min signi de label o yehi haa tawi vraiment e nder contrat o woodi ko laba e mum, woodi kadi ko anndanɗa hoore maa ni yaaraali no min faalirano. Mais tout compte fait, haray yo min wayndir tun kadi e hoore jam quoi. Yes. D'accord. Haray o waynodiri e hoore jam, si tawi min waawi faamude no feƴƴiri noon ka réseaux sociaux, haray on arti ka autoproduction. E tanƴini ɗon sattendeji heɓoytaako ka autoproduction toon par rapport e si tawi ɗon e maison de production. Ɓay no annda, si tawi en ndaari fewndo ko wonduno ɗon e Foninke, hari e iɓe dari piiji buy, wano si tawi concert ji no waɗde ni, wano promotion événement ji ɗin, e ko yowiti e sifa mum, haray ko kamɓe woni ko daroto. Jooni noon si haa autoproduction, ko ɓuri kon haray ko onon tigi seranta hoore mum. Bon, alaa ko satti mum, sa ndaari différence on ɗuuɗa quoi. Kono ɓe ɗa, ɓe financay, a waɗa golle ma ɗen. Ɗo noon a gollay finança quoi. Mais ça ne veut pas dire ko an artiste on kadi jippoto régula piiji buy. Y a une équipe derrière, meɗen installe équipe. Woɓɓe no Labe, woɓɓe no Conakry. Woɓɓe ɓen pe partout quoi, tu vois, non? Hay ko mi wonno Foninke, ɓen élément ɓe arno nder ton. Ko woni kamɓe, ɓe alda contrat e Foninke. Ils travaillent derrière Hesbo en tant que vraiment des soldats. A faamude? Ɓe alda contrat e Foninke. Ko menen marduno contrat e Foninke, mais n'empêche que hari ɓe gollude kamɓe. Ɓe fabbaaki Foninke fus, Foninke no anndi ɗum ɗon. Est-ce que tu vois? Communication ji buy, ko yehi e groupe on, na e ko Foninke wonno waɗde ɗum au niveau des réseaux sociaux. C'est ces gens-là, durant tout le contrat. Faamude? Mi alaa e haalde innde maɓɓe ɗo, mais ɓen ɗon fof jooni min ƴetti ɓe, min ɓurti ɓe ɓannude takko amen quoi. Si tawi woni a woni e maison de production, goɗɗo soutenude ma, a yehi haa a yalti e maison de production, hiɗa droit noon, haray ko ɗon noon ɓurɗa marde possibilité fii ɓannugol on ɗon o baɗo takko ma golli ɗon quoi. C'est la faamude. D'accord. Donc c'est ça, jooni mi sikka différence no ɗuuɗi hakkunde autoproduction e label. Parce que sa ndaari jooni label ji ɗin, ko njulaaɓe quoi. C'est des simples commerçants. Mi wata wiide, mi nata noon ɓe fof quoi. Mais 90% d'entre eux, c'est des commerçants. Kono way si min ni ko commerçant ɓe, ɓe aray ɓe inna, ɓe signida e artiste jo contrat. Contrat on, ko e nder on contrat ɗon, ko intéressé ɓe nder contrat on fof, ko album, dédicace. A faami? Dédicace intéressé ɓe. Sa yaltini album, ɓe ndaara frais ji ko ɓe wanno kon fof, ɓe récupéré ɗum ɗon. Dès lors album o yalti, il y aura plus de suite. Continuité alaa. Hiɓe ralentirude quoi. Allure mo ɓe jogotoo avant hiɗa yaltinde album on, si album o yalti, ɓe ɗuytay allure on. Parce que haray ɓe ƴetti ko ɓe finance no kon e nder maɗa à travers un concert dédicace. Donc ça veut dire que ko njulaaɓe. Sina ɗum en producteur no doit anndude sa wondi artiste jo ko avant, pendant et après woni golle ɗen. Avant album no yalta, ñande album yalti et après album yalti, ha ñande contrat o lanni. Si tawi woni golle ɗen jooni mo bee mo yi'i hoore mum e nder golle ɗen, renouvelon contrat. Si tawi mo golle ɗen vraiment mo bee ndaari tawi vraiment il n'est pas satisfait, waɗo rupture. Mais en général label ji ɗin la Guinée c'est des commerçants, mon frère. Ɓe signi des artistes ɓe ɓen ɓe inna ko contrat ni e ni. Déjà ɓe annday ko woni booking. À part album, ko honɗum kadi doit signeede hakkunde artiste e producteur? À part innugol ko album, ko honɗum kadi doit signeede nder ton? Non, ça dépend anndi. En fait, sa ardi si producteur jo ari. Toɓɓe ɗen, en fait, avant de signer de contrat, il y a beaucoup de points. Wano album, c'est un point. À part ça, c'est quoi encore? Il y a beaucoup ka sengo distribution ji e piiji buy no toon ka booking. A faamude? Par exemple, minen ko toɓɓe tati min signi de Fonike. Production woni album o, management, hiɗa anndi ɗum ɗon, e booking o. Ok. Ɗa anndi ko woni booking? Mais booking alaa la Guinée. Alaa wonde waɗde booking la Guinée e label ji ɗi. Kala yeetiɗo mo no waɗde booking la Guinée o fenay. Personne. Parce que définition booking tigi tigi alaa kay gollireede la Guinée. Mais ɓay woni ko e leydi ndi anndanɗaa hoore maa ni amateurisme no ɗuuɗi, ɓe ƴettay ɗo innde. A faamu? Par exemple, ɓe inna ɗo, voilà, booking quoi. Ɓe inna booking. A nani innde booking quoi. Mais en réalité, a yiyata ko innetee kon booking quoi, ka nder golle. Parce que booking ko yaltingol artiste on hors leydi ndin. O waawa jouer dans des festivals internationaux. Ok. Ka woni ka sous-région, maa ɗum au niveau de l'Occident et autres. Ok. A faamude? Ok. Kon booking ɗon innetee booking. Mais so tawi wiigol ko booking, e woɓɓe no lande ma Kindiya, Mamou. Mais so a woni artiste jo jeyaɗo e nder leydi, promoteur jo wonɗo Mamou noddima, ɗum na booking non? Minen si min hooti jooni la Guinée, min noddata e gooto, ko jama on noddata men. Parce que ɓe anndi Hezbo no ton. Si mi woni ɗo, événement ji waɗi ɗo, mi noddata promoteur jo fii o tawno men si o faala. Ɗi événement ji ɗi min joué ɗo fop, ko jama on nodda téléphone. Ay, meɗen faala Hezbo événement ɗo. Si min yewti, min faamotiri, min signa contrat. Ɗum na booking non. Et beaucoup pensent que ƴettugol artiste jo naɓa mo, par exemple, min jooɗo Labe, goɗɗo contacta men Kindiya, ma ɗum Zérékoré, ma ɗum ɗa, ɗum ko na booking non. Booking, au fait, no wa agent e joueur jo. Jooni joueur jo on, hino mo ɗo, ko agent jo makko on négociata kanko e hakkunde makko e club ji ɗin. Le contrat. Voilà. Par exemple, hannde ɗa waawi wonde manager jo an, manager Hezbo. A woni manager jo on, par exemple. Y a un booker spécial jooɗiiɗo. Peut-être mo Belgique, Canada, États-Unis, ou bien Nigeria, Mali, Bamako, whatever. En tout cas, rana jooɗiiɗo e leydi ndi. Parce que artiste jo kadi, ko wonta objectif makko on, ko so a yehi haa jama ma on anndima, waawa yaltude kadi, yaltina gollal ma ngal ka yaasi. A faamude? Par exemple, mi yaltini mixtape. Ɓay mixtape o yalti ko jama Dakar on ɗo anndi men, communauté guinéen de Dakar. 2019 mi yehi Guinée. Tawi fuɗɗike kiifude toon mixtape on. Non, non, mi waɗi kadi sonji goo haa la Guinée fop fuɗɗi men anndude haa no album o yaltiri ni. Jooni meɗen faala kadi yaltingol, c'est-à-dire talent amen on, o hewta hara na la Guinée. Est-ce que tu vois? Donc ko ɗum ɗon menen men faala. Jooni noon booking on koko yaltinta artiste on ka yaasi. Nana lan sifanaade ma. Par exemple, wona manager jo Hezbo. Jooni an ko a manager, na booking, na booker jo quoi. Mais a jogoto contact booker jo. Parce que y a des bookers spécial, ɓe anndanɗaa hoore maa ni, ɓen ɓe géra groupe ji. No wa tun wa courtier ɓe quoi. Donc kamɓe hara ɓe mardi relation ji. Ɓe organiser ɓe festival ñande ɗin. Ɓe yaha ɓe négocier e ɓen ɗon. Ɓe inna meɗen mari dey, min dey miɗo mari ɗo groupe mo anndanɗaa hoore maa ni, ils sont basés en Guinée, ils s'appellent Hezbo Rap. Donc voilà quoi, est-ce que miɗo waawi ndaarude no ɓe tawire ndu muraadu ɗo quoi. O yewta, o faamodira e géruɓe on festival. Si ɓe faamotiri, a faamude, o arta e manager jo on. O noddema, o inna o heɓi accord, kanko e géruɓe festival ji ɗin. Cachet on ko ɗum ɗo. Nodda artiste ɓe ma ɓen, inna ɓe ka ko ɗum ɗo ɓe yoɓi. Kanko ɗo heɓa pourcentage makko nder ton, kanko booker jon. So on faamotiri contrat signé, yo waɗon ko watton kon. Ɗum ɗon alaa la Guinée. Ko ɗum wona weli booking. C'est-à-dire ko innde tun ɓe wona ƴettude, hiɗen utilisude inɗe buy e nder golle men ɗen, mais hara en alaa gollitirde ɗum réellement quoi. No hannde sa wi ɗo rappeur jo, kon ɗum woni hip, kon ɗum woni hop. O wima hip hop ko gimol tun, ko musique. Mais o anndaa définition hip, o anndaa définition hop. Ndu keppirɗo si waɗaama, o anndaa ko ɗum signifie. Si ndu ardi ɓaawo ga, o anndaa no signifie. Et pourtant mo waɗde rap, o anndaa. O anndaa ko woni figure de style. Sa wimo kon ɗum woni name dropping, o anndaa. Kon ɗum woni punchline, o anndaa. Kon ɗum woni next level, o anndaa. Figure de style ji ɗin o anndaa. Et pourtant himo rapude. Ɗum ɗon noon no ɗuuɗi hannde. Hay si naa ka hip hop tun, ko amateurisme no ɗuuɗi la Guinée quoi. Mais sa woli ɓe naɗa ɗuuɗi haala, ko neɗɗo problématique. Mais est-ce que avant signude onon e Foniké, ɗon annduno réellement nden toɓɓere ɗon, ça va être difficile fe Foniké fiyo ɓe waawa tambitagol? Anndi si goɗɗo, si mokobaaɓe ari, innima ɓe yiitidi, ɓe fof ɓe présentike yeeso ma, an artiste jon, ɓe inni ko ɗo woni géruɗo communication on ka nder label. Ko ɗo woni géruɗo fii tout ce qui est image ka nder label. Ko ɗo woni directeur artistique. Ko ɗo woni caissier, mi annda. Donc, aɗa jogii vraiment, c'est des gars organisés. Est-ce que aɗa faamude? Enen kadi vraiment, hannde a waata gollude goɗɗo, hara aɗa mari arrière-pensée. Ko son gollidi ya nder, a faami, après noon annda vraiment si ko wonno haalde kon, si tawi ko goonga, si naa goonga. Mais minen ɓay ɓe addi, men signidi papier ji ɗi, ɓe présentike, ɓe inni men vraiment kamɓe, voilà, kala ko ɓe signi ɗo, ils vont respecter ça. Ok. Est-ce que tu vois? Mais malheureusement, ɓay mi yeeya nder, min tawi contrat booking wonɗo nder ton on, nanda e booking menen mo min landi on. Kamɓe noon peut-être ɓe mari ko définition hoore maɓɓe booking. Hara sa noddi ɓe ɗo, ɓe waawi définirde booking autrement. Ɓe défenda, ɓe adda argument ji quoi. Ça, tout le monde peut le faire quoi. Mais en réalité, ko innete booking kon, koko mi haalan ma ɗo kon, mon frère. Parce que moi, je connais des gens ɓe anndanɗa hoore ma ni, ils ont été des bookers ici au Sénégal. Et ils ont travaillé avec des artistes, ɓe itti ɓe ɗo, ɓe naɓi ɓe au niveau international. Ɓen min jooɗoɗa e men yewta ñande o. Donc, jooɗo, yewtidayɗo e ɓen ɗon, golluɓe e ngal gollal ɗon, explique ma carrément ko honɗum woni booking. A faamude? Waɗuɓe ɗen golle avec plusieurs artistes. C'est des fois, mon frère, a waawata la wiide après, voilà, koko min ɗum aɗa nano woniri quoi. D'accord. A yewti par rapport e wonɓe Europe, hara ɓe waɗa e sifa ɗin piiji. Mi annda si tawi ɗa marno contact sifa ɓen, proposanaɓe, par exemple, Foniké Production, yaha ha tawa, ndara tawa hin ko Foniké sali ɗum. Parce que miɗo anndi artiste ɓe buyno ɗo, sa naati hara artiste ɓe ɓen no mari relation ɓuri producteur ɓe ɓen. Mais c'est des artistes même ɓe adda relation ji maɓɓe ɗin, ɓe ukkindira e producteur ɓe maɓɓe ɓen fii yo ɓe, fii ko ɗum waɗi j'évite, c'est-à-dire d'étaler ce qui nous lie carrément avec Foniké. Ok. Ka télévision ji, parce que par respect aussi quoi. Tu vois. Min ni mon wo to yimɓe ɓe mi respecte nder Foniké. Hay si tawi naa ɓe fof. Mais il y a quelques-uns que je respecte. Ɓe anndanɗa hoore ma ni ha joni ni. Min noddindira e téléphone, min yewta. Ok. Est-ce que tu vois? Donc, ne serait-ce que ça, j'ai beaucoup de respect pour, en tout cas, image maɓɓe on. Est-ce que tu vois? E min naali ko yimɓe bonɓe. Ina mi, voilà, parce que min yaadaali ka laamu, huunde waɗa ɗo tawata ɓe wiya ɓe yeesen ɗon ɓe. Est-ce que tu vois? Donc, ce ne serait-ce qu'une personne wonɗo nder ton, ka nder mojobere ɗon, haray no hatonjini ka min mi wawata réservade quoi, tawata mi wawata wolde haalaaji goo no ton quoi. Mi annda si ɗa faamude lan. D'accord. Voilà, donc ɗum ɗo waɗi mi wawata wolde secret ji ɗin ko waddi men kon tigi, tigi, tigi. Mi expliquima tun wondema label wiyeteeɗo ko label tigi, tigi, d'abord alaa Guinée. Mi haalnima ko commerçant ɓe woni ton, njulaaɓe. Ɗum noon woni wonɓe ɗo ɓen, ma ɗum wonɓe la Guinée ɓen. Ok. Immitel mum ɗum ɓe annda booking, ma ɗum ɓe anndi booking kono ɓe aray ɓe ƴetta booking on, ils vont définir ça d'une autre manière pour arnaquer des artistes. Ok. Ko ɗo mi waawi haaɗude. Bien. Yeah. En direct ka émission mon ɗen ɗo den enen e Muslim ka groupe Hezbo Rap, haray yon autoproduction. Ko kono non joni géri ton affaire booking on en tant que artiste qui se produisent eux-mêmes? Bon, utiliser nos contacts. Utiliser nos contacts, parce que min hay ko mi wonno e nder Foninke, contact ji goo, mi wallidirayno. Ok. Ko ɓe alaa ko mi jonna ɓe. Ɓe timmintino e ko ɓe anndi kon, e ko ɓe mari kon. Ok. Parce que sa woni e nder suudu, no hannde sa naati ɗo quoi. Tu peux pas rester là comme étant un journaliste simple quoi. Piiji gono ton, hay si tawi woni na e domaine ma on, awe ami ɗo, yo mi wallito quoi, parce que ɗo mi gollata. Donc moi, ko Foninke, moi déjà ko mi golda e maɓɓe, ko mi golda e no maɓɓe, min personnellement, je me considérais comme un élément de Foninke. Pourquoi? Parce que mi yehi ha mi signi de maɓɓe contrat. Donc on doit s'entraider entre nous. Wallindira. Si mi yehi ko anan ɗaare ma ni vraiment, ko mi wallirta ton goɗɗo e côté idée ji, directeur artistique on, mi yewta min na, vraiment ɗa ɗum ɗo, mais si waɗiri ni ɓurta e moƴƴude. Tu vois? Ma ɗum gère ɗo côté communication on ou bien le gars qui gère en tout cas tout ce qui est image dans le label. Kamɓe ɓe anndi ɗum ɗon. E si tawi kadi woni ko côté compréhension, ko Covid on hewtuno quoi. Covid on, anndi Covid on hewtuno ɗo, vraiment tampini jama buy. Artiste beaucoup, en fof ɓe nganndi milieu culturel on, après on a beaucoup souffert quoi. Ko Covid on hewti après, voilà. Moi j'ai réduit beaucoup de choses ko anan ɗawre mani. Ka foni ko waɗayno 100 francs, mi yo ɓe ɗuyti ɓe waɗa mbu 10. Ok. Comme quoi? Comme quoi? Wano honɗum? Non, non. Non, non. Ko ɗum wasi min ni, mi misay tun. Ah, ok. Kono kamɓe peut-être ɓe ndaadala ɓe anndi na e fenande mi woni quoi. Parce qu'ils me connaissent très bien. Voilà. Yimi ka ɓe waɗayno 100 francs, wi mi ɗuyte waɗo mbu 10. Parce que koye Covid wonɗen. Ɗum ɗon fof ko fii no golle ɗen yaara, tawata janngo janngo ko faalɗen, ko min faala kon fof wonay, newto. Objectif o wona gooto quoi. Donc moi j'ai toujours été compréhensif, j'ai toujours été un gars qui soutient même le label, étant un artiste dans le label. Est-ce que tu vois? Donc voilà quoi. D'accord. Haray nini, vous travaillez seul. Est-ce que hannde so on heɓi maison de production mo nganndanɗaa hoore ma, hiɗon tanƴini kadi wano tanƴinorno ɗon avec Foninke non, on jaɓay? Nini, Hezbo faalaaka label. Ɓawanami fenani. D'accord. En personne, on faalaaka label. Mais est-ce que si goɗɗo ari avec des propositions, tawata vraiment Anndi, way, anndi buy arde ko min yaltuno Foninke. Ah, jooni woɓɓe no jokkude men, ah. Parce que Hezbo, c'est pas un groupe aussi mo anan ɗaare ma ni. Kala promoteur, kala label jo inneteɗo, innuɗo ma faalaaka Hezbo ka nder label makko, peut-être o ɗumanoto tun. Mais on est beaucoup sollicité. Ok. Voilà. Wonɓe international, wonɓe Guinée, un peu partout, les gars nous appellent quoi. Minen ko minen ndaari men tawi ko autoproduction arantata men jooni. Parce que au début ɓe aray no wa jaatagol debbo quoi. Haala kan haray no weli trop. A faamude, haalaaji ɗin haray no weli. Tu vois, il veut te vraiment, il veut te rassurer. A faamude. Mais so ya ha sa yehi ha ukkike nder, tawa na non woniri. Donc pour éviter tout ça, mi wi menen ɓay déjà meɗen anndi autoproduction. Ko men tampe mo wonɓe ko ɗon ɓuri wonande men bénéfice quoi. D'autant plus que y a des gens qui nous soutiennent derrière. Est-ce que tu vois? Y a des bailleurs. Y a des bailleurs derrière quoi. Ok. Ina mi, parce que sa ndaari tout récemment min acciti clip. On non ko men sedde Foninke tun o clipa. Ko moyen jeya men o clipira. Et pourtant min déplacé ɗo réalisateur jon ha laaɓi fii ƴettugol un gars qui figurait dans le son woni TBS. A faamude? Ɗum ɗo fof ɓe annda ko no min kuttu kattanori ha mi waɗi ɗum. Et tout ce qui est dans ce clip là. Bon, nini mi lanci son wiyeteɗo Albarka. La sortie n'est pas officielle d'abord, mais ayi challenge ɗum waɗi viral ka réseaux sociaux ji. Donc son o yalta yiɗi weekend jarri ɗo. Min clipi son. A faamude? Ok. Ɗum ɗo fof ko tactique Hezbo non. Et on compte continuer comme ça aussi. A faamude? E moyen ji amen, e technique ji amen quoi. Donc je pense que c'est mieux quoi. Donc ko muusi o, ko muusiɗa anndi an, ko ɗum ɗo marɗa nder ton, ko ɗum ɗo finance ɗa nder ton, alaa mo sendoɗa. Est-ce que tu comprends? Tandis que si ko label, condition ji ɗin ɗo goo no ɗuuɗi. Haalay ɓen kadi no ɗuuɗi. Mo bee wowlay. Par exemple, si en faala waɗde ɗo goɗɗum, il faut réunion yi waɗa. Aynay ka debbo jombete, ara ñande ɗo ko yiidugol. Non, alaa temps quoi, parce que la musique d'aujourd'hui, il faut être productif. Mais yaltini album, meɗe dawno wiide, ah, on a sorti no waawi wonde, c'est très lourd. Meɗe waawi kalmude à 2 ans. Nga 2 ans, jama on waawi jooɗaade fa bo 1 an, 2 ans, ara yaltinaali son. Ko marɗa tala o, ko marɗa tala o. Ma jonnaaɓe ñande o jooni. Musique on ko ɗon fewndi. Ko production audiovisuelle. Sa yaltini ɗo audio a buyke. watta viral. Il faut arde vidéo. Et si un label n'est pas prêt pour t'accompagner sur ça, haray mi annda ko on ɗum e, parce que label ko wallita artijo ko ndaarugol ko artijo wawata kon, waɗana mo ɗum ɗon. Menen ko mi signata Foninke ɗum, haade men manka inde. On était connu. An tigi ɗa anndi. On n'a pas été connu lorsqu'on a signé avec Foninke. D'abord Foninke ɓe annduno quand on galérait, il était là. Ko mi wonno ko underground Sénégal ɗo. Mais yaha concert, hay wonde mi jonnetaake passe, ma ɗum mi yoɓana hoore amen passe. Ɗum ko yeeso Foninke waɗi. Et beaucoup de promoteurs qui sont là. Donc, menen ko min galérata ɗo buy no anndi. Mais personne, hay gooto immaaki wi no produisude Hezbo moment ɗon. Malgré le talent qu'on avait. Ɓe accu haa hoodere nden jalbi. Boum! Fina Fino yalti. Waɗi ravage la Guinée fof. Fof no wola fii mixtape on. Ko mbeni, ko mbeni. Ko Hezbo jooɗiiɓe Sénégal. A faamude? Haa no min waɗiri tournée ji Amu Fokki Lanfi en Guinée. Waɗi viral. Ko moment ɗo min ngarti après, ɓe proposi men contrat, you know. Donc, ko affaire de musique, ko affaire de intérêt. Hay so tawi ko a miñiraawo an ɗo, si innde ma nden mi anndi way ni, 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 hay si mi waɗi mbuuɗi e ma, mi hettata ɗi, malgré ton talent, mais non, miñan ko business, hein. Donc, Foninke, c'est ça, c'est du business, c'est un business qui nous lie. Ko ɓe acci haa hoodere nden jalbi, ɓe ari proposer contrat. Nous, on n'a pas brillé. Fewndo mo woni honno men talan Foninke. On a brillé avant d'être à Foninke, quoi. Jooni noon, min naal Foninke waɗa Alfou Hezbo, ɗum ɗon, c'est être ingrat, franchement parler. Parce que ɓe financi clip ji, ɓe waɗi piiji buy, o, min waɗi des tournées ji, et on les remercie vraiment. En tout cas, tout ce qu'ils ont fait, ko tawata vraiment nawri, ɓurti nawrude Hezbo yeeso. On a été reconnaissant envers eux. Mais noon haray ta gooto waɗu ko hakkille mum wondema ko Foninke jalbini Hezbo, Hezbo jalbu Atalde Foninke, continue, no continue jalbugol kadi. No continue jalbugol. E jalbay kadi, inchallah. E yewti jooni fii son Albarka. Yeah. On inni on clippi mo. Je suis d'accord. Pourquoi Albarka? Fii honɗum Albarka? Bon, Albarka ko son ko ɓeynata kon ego trip. C'est pas un son thématique, mais c'est un son qui parle de nous. Mbawdi amen ndin ka rap. Ko ɗum woni mantugol hoore mum. On le fait pas souvent, souvent, parce que buy innay Hezbo, c'est des gars très thématiques. Lyricalement, c'est des gars engagés. Il fait souvent des textes conscients ou des textes politiques et tout ça, quoi. Voilà. Min jooɗi, meɗen windi sonji buy, hein, meɗen windi sonji buy jogii, mais son bee ko landi kon. Min ndaray tan on, quoi, kon ɗum landi, kon ɗum jama wona e landaade, quoi. Mi waɗa analyse, mi yaltina ɗum ɗon, quoi. Donc, on a jugé nécessaire de sortir cette son-là. Albarka. Pourquoi Albarka? Ko innugol, donc, kala mélomane jo hip hop la Guinée, yo innu albarka. Ko Hezbo wonani Fulɓe Fuuta kon. Ko ɓe wonani Guinéen ɓen kon. Yeah. Sa heɓi tala wawɗo wa Hezbo rap, a wi'ay albarka. Sa heɓi tala wawɗo wa Pascal Fenduno e ballon, wi'u albarka. Sa heɓi journaliste jo pulaar wawɗo wa Hamidou, innu albarka. Kon esprit ɗon, quoi. Ok. Donc, tellement talent on no Hezbo, tellement men apporti piiji buy ka nder rap Guinée, menen meɗen anndi, buy faaltaake wolude. Ko ɓe accu haa maaya, ɓe inna, "Woy, o waɗno ɗum ɗo." Min, mi wolanay hoore an so o wolaali de. Parce que jama o ɓe wona reconnaissant. Ko ɓe accu haa waaloɗa maaya, ɓe inna, "Woy, pourtant o grand jo ɗo arno ñaaɗe rap." Pourquoi ne pas parler de fewndo mi woni, fewndo mi wuuri, ɗum witante goɗɗum. Mais on est trop ingrat. Donc, menen, min manti hoore amen. Mi wi inne albarka. Ko heɓuɗon groupe wiyete wawɗo wa Hezbo rap e nder rap la Guinée, quoi. Parce que buy no tanƴini albarka ko Hezbo rap weltani fans ɓe mum ɓen. Non. Les soldats. Bon, no weltani, e nder ɗum ɗo weltare no nder ton pour fans ɓe ɓen. Parce que si tawi fans ɓe ɓen, on no wiyante lan, towni Hezbo ha hewti ɗo. Fans ɓe ɓen no tawa, quoi. On albarka ɗon fans ɓe ɓen yalta e mum. D'accord. E kamɓe hoore maɓɓe ɓe faalte, yo Hezbo hollir mbawdi mum ndin à chaque fois. Face aux autres. Mi waɗa ɓe ni, ɓe welto. Ɗum ɗon ko albarka e maɓɓe non. A faamu de. Yaba. Voilà, haray projet ji no heewi. Yeah. Ka Facebook, page Facebook Hezbo Rap, hari ɗo mari événement ngal le 7 janvier. Ouais, ouais. Ko Wakam ɗo hanno waɗde, ɗum ɗon bugitoraama yeeso. Haray saa'i on si hewti, on holli o weɓitana jama on kadi saa'i on. Ko tawata haray Lagine ton hiɓe landi on fota hina seeɗa. Haray mi faala lutten taw ko événement ɗo, parce que avec Foniké on fokkintinno Gandal Show. Mi anndaa si tawi événement mo wonɗo waɗi ɗo le 7 on, no yiidi e Gandal Show, ou bien ɗon kadi ko événement goɗɗo goo, qui n'est pas lié avec Gandal Show. Ah, ouais, ouais, Gandal Show e ko min faalno waɗde kono no serti seeɗa. C'est Gandal Show ko concert plein air. Ayi ko feƴƴuno Douta Seck ko. C'était plein air. Voilà, donc entrée on kadi ari satta. Mais ɗa ko VIP show innaɗa. Donc sa wiyama VIP ɗa anndi haray c'est high class. Non, sa yi mi lanndike, c'est vrai. Anndi avec ko wanda Gandal Show on, on n'avait pas trop débattu sur ça. Fii anndugol si tawi ko Foniké propose Gandal Show ou bien si c'est Hezbo. Non, jooni faala anndude si tawi ko continuité Gandal Show on, juste innde nden sanza e lieu on, sifa ɗin piiji. Ko ɗum mi faala anndude quoi. Ok, aɗa mi faama lanndal ma ngal, pardon. Au fait, Gandal Show ko concept mo Hezbo créé depuis ɓooyi. Ok. Anndi noon menen hari ko moyen woni men ala. Mais ko wiyetee idée ji tun, no heewi tef e amen. D'accord. Anndi Gandal Show menen ko mi watta premier Gandal Show hari min anndaaka. Ɗum ko kamma men ɗo mi waɗayno ɗum. Tawi Big Fire no feƴƴini tun. Premier Gandal Show amen o, c'était en 2017, c'est pas. Ouais, mais ko affiche ɓari Gandal Show première édition o waɗanno ɗo 2021 o. Eyyi, ko ɗum ɗo mami haalande. Parce que ɗon c'était quelque chose de grandiose et tout ça. Ok. Ɗaar meɗen ka underground. Meɗen ley hari gooto anndaa men. C'est quelque chose qui s'est limité entre nous. Ok. Mi anndaa si ɗa faamude quoi. Ok, ok. Voilà, donc, mi innuma esprit Gandal Show on quoi. Wonino e amen, mais waɗino ɗum, men tentino ɗum à travers des showcases dans des camps militaires ici à Ouakam. Annduɓe men no anndi. Ok. Sa faala mi yaltina ɗin affiche ji neeɓi. Iɗi ɗo. A faamude? Archive ji ɗin no ɗo quoi. Donc, ko ɗon Gandal Show yalti. Ok. Ko min inspiri Gandal Show, menen e Big Manager Alpha en e Suule en e Tafa en e Diallo en. A faami? En bande d'amis ɓe mi jooɗodayno mi yarda ataya. Ko menen créé ɗum. Ko menen atti waɗde ɗo concert hip hop, nani ko showcase hip hop ici au Sénégal, entrée sur carte mémoire. Hara ko sonji woni nder ton. On avait des idées avant, mais ko woni moyen ala, mais les idées sont là. Fenno mi yaltinno sonji ɗiɗi, mi yeeyi ɗi, Lumba Kiri e Jeytanaali on. Min ƴetti ɗi, min naadi nder carte mémoire, min yeeyi Sandaga, min ɗaɓɓi carte mémoire ji buy chinois. Min soodiri koye, mi anndaa ko 500 e goɗɗum. Min loowi toon sonji ɗi. A faamu, il y avait sept sons, les anciens sons qu'on a fait avant et les deux sons ɗi min faala yeeyde ɗi woni Jeytanaali on e Lumba Kiri. Il y avait cinq sons qu'on a fait avant et les deux nouveaux sons, min naadi ɗe nder carte mémoire um, woni sept sons. A faami? Min ƴetti carte mémoire, min paqueté haa moƴƴi, min windi 2500. Sa ari ka damal, ko ɗin carte mémoire ji wonɗa e soodude naata. Ko menen atti waɗde ɗum Dakar ɗo. Ko menen atti créé de logo amen hip hop. A yi logo Hezbo Rap on. On min créé no ɗum neeɓi. A faamude, min waɗa t-shirt ji, min yeeya. Min naata studio nde min faala enregistrude wo, tawi min ala moyen, min yeeya t-shirt ji amen ɗin e notre logo là, min yaha min enregistra. Min ɓooyi heɓude ɗin esprit ji, mais ko woni hari accompagnateur jo ala, bailleur jo ala. Jooni noon ɓay Foniké ari, menen sikka ɗin ɗon piiji fof, après ɓurta e jalbude quoi. Ɓay ɓe yeeyi kadi, nous, on va garder ces mêmes idées là. Donc, Gandal Show, c'est quelque chose qui nous appartient. Ok. Voilà. Voilà, haray, c'est vrai, Gandal Show, c'est pour vous, ça n'a rien à voir avec VIP Show. Non, ko doit waɗde e ñande, doitno waɗde ñande 7 janvier aroowo ɗo, ɗum ko 2023. Ouais. Hewtoro e la Guinée, haray ko toon fokkitirɗon e ka fin d'année ɗo. Sollicitation ji buy no heewi, mi anndaa si ɗo waawi min ɓaƴƴinande seeɗa e ka fokkita toon. Ouais, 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 anndi VIP Show ngari ko janvier doit-no waɗeede, entrée 10 000. Na noon fiyare ko entrée on seeri ko waɗi si mi repoussé. Non, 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 ko juste ari tan promotion, no min faalira promotion o no raɓɓiɗi. A faamini, donc on a jugé nécessaire de repousser. A faamule, ɓay hari kadi mi wayli Guinée. Ɓe buyno lanndaade men, kono tuma ar ton, nous, on a besoin de travailler avec vous, parce que so woni tun Dakar ton, déplace gol on adda ga, après, voilà quoi, tu vois. Ça va être difficile. Tandis que si min anndi ɗon ka leydi ga, après, ça va être facile de travailler avec vous et tout ça, quoi. Donc, min étudie ɗum ɗon fof, min wi, ok, y a pas de problème, d'autant plus que foire on kadi ɓe noddi men. Labe. Labe, Labe ɓe inni wo foire watta Labe ɗon hara Hezbo araali. Na ɗum haray na foire jokka. On population ɗum non, c'est une demande sociale, tu vois. Inbox an on no heewi to message payle ɗe Labe. Et le promoteur aussi, c'est un ami, Mid. On a commencé à travailler avec lui depuis Sicario Show, je pense que en 2019. Fewndo Jani areno waɗan kon. Menen wanno premier partie Jani on quoi. That's what's up, donc naɓidal ngal na hannde. Donc édition ji waɗay ɗin fop, o nodda e men, men ngara, men laɓina jama welto, men ngarta. Donc cette fois-ci kadi o wi vraiment, imo falta Hezbo, parce que déjà, kanko hay so faala gaddude Hezbo, si jama o réclami, ɓay ko jama waɗanta, il est obligé d'appeler le groupe. Donc, mi yewti, min faamotiri e point ji ɗin, e toɓɓe ɗen fop, min nanondiri quoi. Ɓay woni hari ɓe Badiane en ɗo no fewndini événement le 24. E min jonni accord. Ɓe wi, ah, jooni mi waata yewde dey avant 24 on, parce que hari min ƴetti ga engagement ji quoi. Mi wi mo jooni ɗum ɗon ko ma gasa après si min yaha ton. Après ɓe wi ala problème, jooni e waɗay ka fin. So on gayni le 24. Fin foire on. Ay. Hara on tawete e ferme ɓe foire on quoi. Mi wi ok, y a pas de problème. E nder ɗum ɗon kadi, y a des contacts côté Sangareji, Boké, un peu partout, hein. Mais ɗum ko si min jippike toon vraiment, après min dressa calendrier on fof, min yaltinana jama on quoi. Ça marche. Wonɓe men ndaarde fewndo sayɗo ka Jama TV ka émission ɗen ɗo den, haray o weltanaama kala ka suɓorɗon men, so tawi ka télévision ji, so tawi ka page Facebook, haray ɗo weltana. Ka rawnagol émission, miɗo anndi technique on to o weɓitanay men numéro téléphone on, mbinno falannodude, kamɓe kadi wooda ko ɓe lanndi ma ko ɓe yewti ko yowiti e groupe Hezbo Rap on. Haray miɗo anndi e Hezbo, c'est vrai, musique on, ɗum ɗon ɓe waɗay ɗum ɗon, mais ɓe suivi kadi actualité Lagine on. Haray ma seede hiɓe ndaarude ko woni feƴƴude Lagine kon. O yewti wondema Rambo laƴi. So immoto ko ma o tambo laɓi. Haray kono no yiruɗon fewndo say ɗon transition woni e arde non. No Dumbuya jogitori non leydi. Bon, no waɗi jiɓiliɓe ka hakkille amen, ah, franchement parler, parce que anndi ko Afrique wonɗen. Na wiigol Guinée tun, ɗa yiwde, hay ɗi, ɗe leyɗe ɗe innata en iɓe développé seeɗa ɓuri Lagine. E yiide ko ɓe innata kon démocratie, ɓe ɗum ñiiɓaka maɓɓe. Woni ndi leydi ndi wonɗen ɗo, hay ɗo démocratie tabita. He, ko wiyaaɓe kadi, ko droit ɓe ñembineede e ko wiyetee démocratie. Et pourtant, kamɓe ɓe siwa tippude e ɗum. Awa si ɓen ɓe wiyeten ɗon kamɓe ko démocratie no ñiiɓi ka maɓɓe, mi anndaa ka men haray ko honno e. Donc, transition on vraiment, menen no waɗi jiɓiliɓe amen, ko ɗum arti men adduno Gundu yaha on. Yo Gundu o yaha. A faami, kanko Dumbuya, yo Gundu o yaha. On n'a rien contre lui en personne. Mais wawata añude tagaaɗo menen quoi. Parce que nonen ko Allah tagi jippine ndi leydi ɗo ko banu Adama ɓuri teddinde. Mais wawata arde men aña banu Adama. Mais ko système e wona e gerdude mum ɗum ko depuis Alpha Condé. Si a wawaali faamude on combat Hezbo, a wawata mo faamude ha ñande yawmal yubasu. A faamude? Min pirirata e tagaaɗo ko kuuɗe maɗa e comportement o, kuugal ma ngal min indexata, min jugga hondu e muɗum, min wiya rectifie ɗum ɗo. Ko ɗum woni walnaaki on e no ardori leydi no? Ko woni walanaaki men, d'abord men peesu konnguli makko ɗin ka balance. O jooɗike men analyse, min ɓay o jooɗike buy kelli. Ko min atti waɗde freestyle, wi mi kellanta soori law. A nani on freestyle ka? Wanno viral ka Facebook. Buy attaque mi ɓe inni, "Ah, hiɗa hawji dey." Wi mi awa. Yeeso ittay kumpa. Ko min, je suis le premier artiste à se lever. Mi yennal Dumbuya, mi attaquali CNRD. J'ai juste, c'est-à-dire, alerté. Min Guinéen ɓe yo ɓe waɗu doy. Ɓe ɓe wippike laamu ngu, kono en anndaa ka ɓe fokkiti. A nani miɗo yewta ɗum ka nder to, wi mi wippo laamu, kono anndu no amirtaaka bara. A faamude? Jooni no ɓe wippike kono ɓe anndaa honno ɓe amirta e nder baram. Haa jooni a yi, hiɓe yaarude nano e ñaamo. Yaadu maɓɓe ndun ndu feewa. Et puis kadi, o a dari ka inni kanko, y aura pas de recyclage, je pense que c'est kanko wolno ɗum. E yi recyclage on kadi. Recyclage on ko ɗum woni wulnitagol quoi. Et pourtant, mi innunoma ka freestyle, defu rotta sela wulnitandi. Ɗum mi haalano mo ɗum ka. Awa o wulnitike. Parce que o ƴetti tawanooɓe ka système, o naadi ka nder gouvernement makko keso ka. Et pourtant enen ko ɗum togunoɗen. Ɗum ɗo waɗaali. A ɗum ɗo fof kadi holliri wondema rupture mo ari hollugel on, hay si tawi mo e muɗum, o wona e muɗum 100%. Mi wawata innude Dumbuya no boni, il est trop mauvais. Non, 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 non. Mais Ça reste à désirer vraiment, no mi wona yirde, mi annda si tawi woni ko conseil ɓe woni o ala. E ko si tawi woni o perturbe ka hoore, je sais pas quoi. Mais en tout cas, min transition wona no yarde ni, no jiɓinmi quoi. Mi annda si laato e tawi hoore jam. Parce que déjà transition on, déjà ɗum ɗo wontino mandat d'abord. Yahay dow duuɓi 3, mi annda si feƴƴay. No ɗum ɗon mandat on timmi quoi. Mi annda tun jooni si y aura des élections organisées d'une manière transparente. Si tawi noon ɓe wi ɓe waɗa e organisation ɓe ɗum man opposant ɓe ɓen fof dogi yalti leydi ndi. Haray kon ɓe laamoyto. Parce que ni, normalement, les opposants devraient être dans le pays, continuer. Si ɓe yi ko weltaɓe ɓen ɓe dénonça en toute maturité, hara ɓe noddaali jama on e guerre. Ɓen ni ɓe hoolaaki suudu ñaawirdu ndu. Buye opposant ɓe ɓen. Ɓe hoolaaki suudu ñaawirdu ndu? E wi maɓɓe. Ok, ko ɗum dogini ɓe? No tawa. Ah, awa. Yo ɓe anndu ɗo goɗɗo wata opposade ka yaasi. Ɗum ɓe hoota. Yo ɓe anndu kadi goɗɗo wata opposade ka yaasi. D'accord. Voilà, donc, muraad ɗin no metti sifaade la Guinée. Si tawi woni ɓe faalɗen, ɓe marɗen tamawu e muɗum ɓen, ko ɓen duwa laamaade leydi ndin, dans l'avenir ɓen alaa ton. Soi-disant que oɗa no caccini ɓe, ɓe dogi, parce que o addi toɓɓere wiyeteende CRIEF, ko sawru jokkitirdu. Haray kon ɗo fokkituɗen. Haray ɗa waawi wiide awa, on CRIEF ɗon aru, fii pottingol ɓeeɗa, woncita laawol hoore mum. Jooɗo ñiiɓa ka laamu. Sina ɗum haray opposant ɓe no duwatude jooɗo ka leydi, jooɗo ka plateau télévision ji, dénonça ko woni e feƴƴude kon, si tawi woni ɓe yi'i wondema ko rewa e laawol e leydi ndi. Ko ɗum woni démocratie, n'est-ce pas? Jooni si ɗum ɗon ɗon alaa ton, kon ɗum wiyeten ɗon on transition o réussi. Jooni si transition o réussi, élection ji organisé ma min ni, opposant ɓen alaa ton. Ko hombo arta waɗa campagne fii laamagol? Est-ce que mbeɗa waawi habbaade freestyle kadi ko yowiti e ɓen opposant ɓe ɗon? Ko iwrata e Hezbo? Ah, ma Hezbo yeetike la Guinée, Guinée alaa opposant ɓe, ɗum neeɓi. Ok. La Guinée n'a pas des opposants. E ɓe opposant ɓe wonɓe ɗo ɓe fof, je suis désolé, mais vraiment, sa ndaari ɓe fof ko ɓoggol gootol ngol kadi. Ɓe ɗuuɗuɓe ɓen tawaama e système on quoi. Ko laƴƴini la Guinée kon, ɓe opposant ɓe wonɓe ɗo ɓe fof, hiɓe tawa. Woɓɓe joui ton 5%, woɓɓe joui ton 10%, woɓɓe joui ton 20%. Ils sont tous, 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 c'est-à-dire ɓe fof ɓe mari juuɗe modduɗe quoi. Mi yalta o opposant jo la Guinée, mo anndanɗaa ma ni, vraiment, il est propre comme neige. Rawnuɗo peng, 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 peng. Yurnoɗaa mo ley dow tawa o modda. On opposant jo alaa la Guinée de. Min on dew mi yaali mo. Hiɗa waawi noon bambande opposant jo ma o wiya ko kanko woni nelaaɗo, kanko woni annabi Moussa, y a pas de problème. Mais menen annduɓe politique la Guinée ɓen, meɗen anndi ɓe dariiɓe ɗo no tappa campagne ka yaasi, yalta ka réseaux sociaux ji, wowla français je ñane, meɗen anndi ɓe moddi. Hiɓe tuuni dus. Ah. Bien. Voilà, haray e lutta jooni, haa jooni ka leydi la Guinée ton. E événement ji wannooɗi 28 septembre ɗin. Ouais. Tuumiraaɓe ɓen no ka suudu ñaawirdu, ɓe tiinondirde e ñaawooɓe ɓen fewndo saa'i ɗo. En fof eɗen ndaarude. Kono no Muslim yiiri muraadu ndun? Fokkitande nden. Comédie show. Pese laaɓuɗo ɓe jokki ɗon. Ok. Ɓe faalaa ko laaɓi, Sékouba Konaté ara e Alpha Condé ara. Annden ka goonga fewti. Min ko fiyo ɗum non Alpha Condé. Parce que himo tawa e muraadu ndun. Alpha Condé boneeji waɗi la Guinée ɗin fof junngo makko no nder ton. Ok. Ɓe lansi mandat d'arrêt contre Alpha Condé, no hasii ka ɓe henndoo mo. Ko ɗum min numa o aray, si guɓe ñeelo senndondira. Ah, parce que mo tawa ko en fait. An hannde ɗa anndi ɗa analyse de la politique plus que moi-même, parce que tu es beaucoup plus politique que moi. Moi, peut-être, je vais dire que je suis artiste. Je suis beaucoup plus concentré sur ma carrière et tout ça, quoi. Malgré que parfois, mi yurnoto ko mi ndaara. Mais mi procès o, mi accino mo ndaarde déjà. Ok. J'ai arrêté de regarder ce procès parce que si tawi woni ko ɓeɗo tun dari ɗo, fus laaɓata. Ɓeɗo mo ɓe no ndaarde ko honno kañum yaltirta e muraadu ndun quoi. Ma ɗum lomba o ɗa yalta. Sa ndaari Tumba no defandude Konaté e nder discours ji makko ɗin. Dadis no wi Konaté e Alpha Condé no tawa. Et beaucoup de gens, beaucoup des analystes politiques annduɓe la Guinée yaltinaali Alpha Condé e nder muraadu ndun quoi. Donc ɓe adda men Alpha Condé, Sékouba Konaté. Ils n'ont qu'à les amener. Si c'est pour vraiment waɗugol ko laaɓi, ɓe annda ko honto goonga fewti, yo ɓe ar, kono ɓe huli. Ko ɗum noon mi fanndin Alpha Condé araali Sékouba Konaté, min mi jokkata o procès ndaarugol quoi. J'ai même pas ce temps là. Ay. Voilà, wonɓe men ndaarde fewndo sa'i ɗo, so tawi kaka télévision wonɗo men ndaarde. Haray miɗa waawi on weɓitande numéro on, woda nodduɗon, so tawi no woodi kadi ko landotoɗon, ko wawata yaarude ka télévision Jama TV. Ado en wandirde enen e Muslim, sa yi on no pooɗaade tun, ko 10 minutes woni ko heddorɗen ɗo. Haray Muslim, c'est vrai, haray ka sa yi on fewndi ɗo, e wi ko yiɗɗa ko espoir on no fanɗi, no Lagine ɓortorta e transition on hara ko e hoore no newori. Kono ɓe hanno waɗde tigi tigi e wiima an, e analyse ma, tu n'es pas politicien. Kono Doumbouya hanno waɗde fii waawgol ɓuttingol ko newnugol opposant ɓe ɓen hoota. Ko accutugol nanngaɓe ɓen, parce que wi kadi wulitorde wondema no woodi opposant ɓe nanngaɓe tun, kasori en ɗon no mara, goɗɗo annda ko honɗum hay ɓe tomira. Kasori on ɗum nanngi mo, ko na ko mbuuɗi on na? Ko contribuable guinéen o jogii. Ko piiji buy no linteede toon, woɓɓe no annda haa jooni sifa ɗin piiji. Haray e ko honɗum tigi tigi on marɗa ko torotoɗa fewndo sa'i ɗo laamu ngun, fii yo muraɗi waaw newaade? Min ko minata Doumbouya, donc il n'a qu'à rester constant dans ses discours. D'accord. Parce que quand même, le peuple compte sur lui. Yo laɓɓin muraadu ndun comme no wirno avant non quoi. So waɗiri non, transition on dogiray no faaliraɗen non quoi. Mais non, so ari o ƴetti sawro, o jokkiti ɓeeɗa, huɗɗike sokkude ɓeeɗa ni e ni. Tawi noon kadi kala wujjuɗo, wona kasoren fof ɗen anndi ko ngujjo. Ko bonoru laaɓundu. Si tawi mo wujji mbuuɗi Lagine, yo artirɗi, sina ɗum yo luttu ka niɓɓundu. Ɗum alaa kasori ma goɗɗo goo. Kala wujjuɗo mbuuɗi Lagine yo artir ma ɗum o soke. Ɗum ɗo miɗo jaɓi, je suis d'accord avec ça. Woodi gooto teɓɓaaɗo, ko ɓooyaali, mo jogita, haray mi ɗum ɗo mettuno ma fota ena seeɗa, ɗum ko giɗo fulɓe. Annda so tawi no woodi ko yewtata e wonɓe ndaarde fewndo sa'i ɗo ɓen ko yowiti nden toɓɓere ɗon. O e giɗo fulɓe ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ni, mo mi jaɓi ideeji mum. Ideeji ɗin, c'est-à-dire contenu on quoi, en fait. Min mi faami esprit makko on. Wonde non, kono faala la manière dont il s'exprime, peut-être ko ɗum ɗo woni problème on. Parce que wonde il est arrogant dans ses discours, il est un peu, voilà, agressif. Peut-être ko ɗum ɗo woni erreur on quoi. Mais sa suivi mo, a taway c'est un gars nationaliste qui veut le développement du Fouta Djallon. Et c'est son droit le plus absolu. Ko ɓiɗɗo Fouta quoi. So wi kanko mo faala vraiment building ji daro Fouta, hélicoptère ji ara Fouta, geseeli waɗa Fouta, ɓenda et tout ça, c'est son droit le plus absolu. Est-ce que tu vois? Donc moi, je peux pas m'opposer à cela. En tant qu'un fils de Fouta, la mari droit wiigol, way, ɗum ɗo mi la jaɓi min. Est-ce que tu vois? Min ko ɗin ideeji ɗo mi yiɗi, giɗo fulɓe no développa. Jooni noon ko nangi mo kon buyno wowlude. En annda jooni ko honɗum mi jogitori mo, parce que jogiiɓe mo en kadi wowlaali fus, ko honɗum mi jogitori mo quoi. E buyri holli annda ko haw jogita kadi. Non, ɓe inni wo ko tout dernièrement, ɓe inni wo mo ka maison centrale. Ah, mais à partir du moment avocat jo yiyaali mo, avocat jo ƴettaaɗo fii makko, voilà, no metti fii seeɗa. Donc, si en focalisé ke info ji maaji ɗi wonɗen endaade ɗen e tout ça quoi. Parce que min giɗo fulɓe, na fi on dar mi yewtay souvent, souvent. Ko won tun, on s'est connu à travers le réseau. Et il nous a apprécié parce que rap mo men watta on, e ideeji ɗi o développata ɗin, c'est un peu similaire. Ko men wolta kon l'engagement et la conscientisation et tout ça. Il s'est retrouvé dedans. Il s'est retrouvé à travers nos idées, quoi. Donc, ko ɗum ɗon men anndindiri. Haa ko men yehi Labe, je pense que après, et il nous a beaucoup aussi apporté son soutien, fewndo men yaltinayno album amen Labe, quoi. Concert dédication. Il avait fait des lives en disant aux gens d'aller soutenir et tout ça. Et d'abord, nous n'étions pas le seul groupe, quoi. À chaque fois, si ɓiɗɗo Fouta Djallon waɗde pium, il a toujours dit aux autres d'aller soutenir, et cetera, et cetera, quoi. Voilà, mi live ji makko ɗin kadi mi siiva ɗi. Goɗɗi no toon min ndaaray, goɗɗi mi ndaarata. E yewtere makko nden kadi, mi ndaaray ko ɓuri wonde important nder ton kon, mi ƴetta ɗum ɗon. Ce qui m'intéresse pas, mi wallina to, mi annda ko tagaaɗo simple, hay si mo janngi hunji kaamil on, mo falja, mo waɗa erreur ji e communication makko, c'est juste un être humain. Mais La plupart e nder yewtere makko nde miɗo ndaarde vraiment ƴiyal ngal, min mi ƴetta ɗum ɗon, mi jogito quoi. Ko lutti kon après, voilà, je me désintéresse totalement de ça quoi. Jooni noon ko jogitiimo kon, en fof ɓe yii, ɓe ari ko e nder golle makko ɗen, ɓe ari ɓe entouri mo, wa ɓe hundi mo, ɓe hundi mo, ɓe ƴetti, ɓe naɓi quoi. Ka ɓe nawru ɗon hay gooto anndaa, parce que hari ko haalaaji wonɗen nande, ɓe naɓi mo e kan, ɓe naɓi mo ɗa, ɓe piyi mo, ɓe piyaali mo, ɓeyngu makko noddi inni, voilà, tu vois. Ko ɗum ɗo woni ɗen nande. Mais miɗo inni, min mi alaa ko, mi yaali ko ɗum intérêt hombo laamu Lagine jogoranta Giɗo Fulɓe quoi. Giɗo Fulɓe ne représente pas une danger. Oya danger quoi. Si ɓe inni wo ko terroriste, parce que ɓe yiide wo parce que c'est, mi anndaa ko no o mouvement maɓɓe ɗo ko CIFD. Wo ko à cause de CIFD on, parce que hari ɓe nodditi rébellion. Qu'il était membre. Il était membre de CIFD. Ɓe kadi holli wondema hari o yalti toon kadi. Parce que hari o yalti toon. Hari o yalti toon. Mais hay so o yalti toon, si ɓe darike ka Facebook, parce que moi, mi darno mi inni, en fait, pourquoi former une rébellion d'abord? Est-ce qu'on a besoin de ça? La révolution, c'est dans la tête. On peut se rebeller par des actes. Il y a beaucoup de Guinéens aujourd'hui qui souffrent, que ça soit dans le pays ou bien hors du pays. Hannde si Guinéen ɓen fof jogondiri, no waawi combattude ɗin piiji ɗon fop. Anndi sous-développement e leydi, na lanɗo tu waawata ittude ɗum. C'est la population qui doit combattre ça. E combattugol laamu, il s'agit pas juste sortir de jeter des cailloux, ɓe fella ma kural quoi. Ko am woni perdata e ɗum. Donc il faut changer la manière de se révolutionner, la manière de faire, sensibiliser les jeunes. Il y a beaucoup de milliardaires parmi nous, ka nder population. Qu'est-ce qu'ils ont essayé de faire pour la basse classe sociale? Rien du tout. Ils sont là aussi à attendre le gouvernement. Enen ko en jooɗi tun inen gouvernement, gouvernement. Ko enen woni gouvernement. C'est nous qui, ko ɗum mbiyata, power to the people. Ta nani pouvoir ko peuple on quoi. A faamu de? Mais enen Lagine eɗen haɓɓiti tun, ko ma Doumbouya change. E Doumbouya ari, en fait, on doit l'accompagner e laawol moƴƴol ngol ngo. Si ngol feewaali kadi wiyen, non, ça, on n'est pas d'accord avec ça. On est des citoyens guinéens, on doit donner notre avis en tant que des citoyens, ça, c'est d'accord. So waɗi kadi ko moƴƴi, s'il fait quelque chose de bien, on doit soutenir. A faamu de? Waɗen kadi devoir men on, nous les Guinéens, on doit faire nos devoirs et pas rester tout le temps attendre, c'est-à-dire le président, le gouvernement. Non, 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 on est beaucoup plus nombreux qu'un groupe de personnes, de 50 personnes ou 30, parce que ɓen woni gouvernement quoi. Mais ko enen doit wonde changement on. Donc moi, je suis pas d'accord avec cette manière de dire que on waɗa rébellion contre les... Quelle rébellion même? Jooɗiiɓe Europe, ɓe anndanɗaa hoore maa ni, ça fait des années, ɓe naata Lagine. Hay Fouta Diallo ka ɓe jeyaa ɗon. Ɓe jooɗo ɓe inna ɓe ƴetta e pinka ɓe darto. Ko mbo waawi ƴettude pinka darto Lagine quoi? Et puis, est-ce que sa waɗa rébellion ko e nder Facebook dartoɗaa wala ɗum? Jooni noon ɓe ƴetti, ɓe, ko e nder ɗum ɗon fof, peut-être, ɓe accuse Giɗo Fulɓe parce que ɓe yiidi mo e finkaari ka réseaux sociaux et tout ça. Même si vraiment, il n'a jamais tué personne. Ah, en tout cas, d'après ce que je suis moi, ni miɗo anndi c'est pas un criminel. Hein? Jusqu'au preuve du contraire, miɗo anndi c'est pas un criminel, il n'a jamais tué personne, c'est pas un vendeur de drogue, c'est pas un dealer. Min ko mi maandi Giɗo Fulɓe ko mi annde makko, c'est ko neɗɗo nodduɗo jama on e demal. Remugol quoi. E ɗum miɗo anndi noon, sa wi demal, ko ɗum ɗo wonno first ko projet mo annduɗaa hoore maa ni ko doit développer leydi. Ko e ɗum on noddi jama on, nationalisme, are remen. Parce que ko e gese ɓe nanngi mo. Hari mo remoy ka. Ko ɗon o nannga. Donc, min ko ɗum ɗon mi waawata maandaade e Giɗo Fulɓe. Donc, tan, quant à ko terroriste, na o terroriste, en fof ɗen nganndi na o terroriste, je crois. Ko ɗum wasi min mi anndaa exactement ko honɗum ɓe jogori Giɗo Fulɓe quoi, mi anndaa quoi. Parce que si tawi woni ko affaire de terroriste, ɗen fof ɗen nganndi na terroriste, il n'est pas trop influent. Et puis, o jooɗike Lagine, combien d'années mo waɗde ɗi live ji, wawla. Et pourtant, si ɓe faalno mo nanngude daw, ɓe nanngayno mo quoi. Giɗo Fulɓe, c'est un gars très social, mo anndanɗaa hoore maa ni, neɗɗo si heɓi annde, ko nde fanɗi o ara e hollita mo, o daro fii mum, malgré que o alaa moyen nga ton. Il y a beaucoup de gens, il y a des gens beaucoup plus friqués que lui. Mais hannde si neeniraaɓe noddi mo ɗo wi, ah, ɓiɗɗo maɓɓe no wara, maa ɗum ɓe nawni, Kanko boni boni waɗay 2 millions francs guinéens, 1 million 500 000, 800 000. Ko ɗum yiɗen mo. C'est un gars très social. Donc, on sa ƴetti mo, a waɗi mo ka nder kaso. Je pense que ko an, a ɗuyta e piiji buy quoi, parce que vraiment, meɗen faala buy kadi wa jogo on esprit mo joginoo ɗon quoi. Est-ce que ɗa faamude? Donc, min mi sikkata ko terroriste jo ni ko ɓe jogotori mo ko min, il y a quelque chose de louche qu'on n'a pas encore compris. Parce que si tawno ko nanngugol mo tun, haray ɗo ɓe nanngino mo law. Giɗo Fulɓe e hootino la Guinée, ça fait des années, non? Buy kadi no inni koko Ousmane Gawal hewti Koundara ton. Même jour ɓe nanngi mo. Buy no tuumiri kadi ministre Gawal e on haaju ɗon. Bon, c'est quoi le rapport? Bon, parce que ari neeɓi mo wadde vidéo ji sifa ɗin piiji ɓe ni après, Ousmane Gawal ari Koundara hannde, ɓe nanngi mo janngo, buy no tanƴini wondema ko Ousmane Gawal autorisé yo ɓe teɓɓo mo ɓay sa ndaari wano Koundara ɗo, ɓe lanndike sécurité wonɓe to, mais ɓe inni kamɓe na kamɓe nanngi mo, nannguɓe mo ɓe wona Koundara ɗon iwi, ko nokku goo ɓe ardi. Donc, buy no tanƴini soit ko iwruɓe Conakry ari, ma ko arduɓe en tout cas Ousmane Gawal, ma ko Ousmane Gawal inni ɓe nanngu, sifa ɗin piiji buy no yewteede, ɗum ɗon noon wona source mandanɗa hoore ma ko ɗum yewta, mais ko ɗum min numa noon, c'est très, très louche, parce que si tawno ko laaɓi heɓaaki taw, ko wewiti e no nanngira noon e nannguɓe mo ɓen. Ko ɗum noon min numa, sa waɗi analyse, a taway c'est louche quoi, parce que si tawno vraiment c'est un gars, ɓe ndaari ɓe tawi c'est un ennemi, c'est un danger public, ɓe nanngayno mo law. Il est en Guinée, c'est pas un gars armé, il n'a pas des hommes armés. Est-ce que tu vois, c'est un simple citoyen. Dogirayɗo activité mum par moto. Nanana e oto. Ko moto ɗo jogii mo doga hakkunde ka maɓɓe Kurako, Labe, Koundara e Conakry. Un peu partout dans le Fouta Djalo. You know, récemment o yehi Conakry fii wallugol yimɓe e tout ça, o warta. Si ko teɓɓagol mo ɓe accano, o naata Conakry, aɓe jogoo mo ton, non? Mais durant tout ce temps, il était libre. Il était libre. Ko ɗum waɗi min ni e kala wolɗo dal fii affaire ka on, a wolay tun parce que ɗa faala wolde. Mais min on, franchement parler, fus ko mi anndi e mum ko laaɓi alaa quoi. Sinaa no jama on anndiri ɗum, ɓe jogike mo, ɓe jogike mo. Mi anndaa si tawi ko drogue ɓe tawri mo, si ko finkaari, e si ko fus. Mi, voilà quoi. Fus ko laaɓi e mum alaa. Wonɓe men ndaarde fewndo say ɗo ka Jama TV, ko yowiti émission ɗen ɗo den on. En arti, en ardi haa ɗo, en jonnay invité jo, ɗum ko Muslim ka groupe Hezbo Rap, minitaaji 2 fii waawgol waynitagol, ɓaawo ɗum arten, jonnitoɗen rendez-vous on yontere hannde, so tawi muuyo on ko ɗum muuyi. Muslim, haray saa'i mo happanoɗen hewtike en, haray ɗa waawi waynitaade soldaaji ɗin, hono yewtirton noon. Bon, comme d'hab, ko wela wela, an yewtere ma nden, à chaque fois, sen tiinondiri, haray yewtere nden no laaɓa, parce que ko a neɗɗo haqiqaajo quoi. Voilà, ko ɗum waɗi ɓay a noddi lan, j'ai pas hésité à venir. Parce que buy no noddu lan fii émission ji, mais vraiment, mi anndina ɓe temps on ɗuuɗa. An ko 4 heures du matin mi arti ka galle, parce que jeema fof meɗa waɗi tournage. Ko nenan findini mi ñan. Tu vois, ko ɓe findini mi kadi, mi yi heure o, mi yi kadi vocal ma on ka WhatsApp, mi haa miɗo jonnuno rendez-vous, min e Hamidou quoi. Donc, t'es une personne d'abord que je respecte. Mi gollidi e ma, miɗo anndi kadi ko honno wonirɗa quoi, honɗum woni état d'esprit ma on. Donc, franchement, miɗo torani ma ɓantal e ko jokkuɗa kon. Miɗo tori ɗum ɗo kadi yaha haa wona muraadu tiiɗum ɗum ɗo anndanɗa hoore ma ni aduna Allah fof humpitoto fii mum quoi. Allah no waawi ɗum ɗo, yo Allah waɗan en ɗum ɗon. Donc, haray kadi miɗo noddi soldaaji ɗin fof, abonnement massivement, meɗen faala 100 000 abonnés e ndu lewru arooru ɗo. Inchallah. A faamude, yo ɓe abonno massivement, ɓe fabbo son albarka on. Yo Allah waɗu jam e leydi Lagine ndin, yo Allah yaltin bomɓe ɓen, ɓe anndanɗa hoore ma ni ko wonɓe ton fii laƴƴingol Lagine. Adda duwaaɓe gollude Lagine, ɓanta Lagine ɓen, joɗɗina Lagine quoi. Donc haray men, meɗen tori ɓuttu ka Lagine, ñaawooje maɓɓe ɗen kadi yo ɓe ñaawir no ɓe duwa ñaawirde non, ɓe acca, c'est-à-dire, masugol piiji goo no ton, ma ɗum joua ping-pong ka koye jama on, haray wassalam quoi. Assalamu aleykum. Voilà, haray mi weltanike on wonnooɓe men ndaarde fewndo saa'i ɗo ka télévision Jama TV, kala ka suɓornoɗo men e nder aduna on, o weltanaama. So tawi muuyo muuyi, eɗen jondiri rendez-vous e asewe aroowo no 15 heures joniri, haray eɗen tiyondiri ɗo enen e invité ɓe men ɓen. Hannde hari ko enen e Muslim wondi ɗo ka groupe Hezbo Rap, e weltanike mo battane déplacement mo waɗi on. Muraad ɗi wonaa ko ni, on anndi ko 4 heures du matin woni ko hewti, haray no metti fii seeɗa jinduruuji ɗin fewndo saa'i ɗo, kadi laawi ɗin no heewi fota ina seeɗa. E weltanike PDG on Télé Maka Régie to, e onon wonnooɓe ndaarde ɓen fop. Ka présentation ko Hamidou Diogo Diallo, en e saaji aroyay ɗin.